Ok, musidɓe, jooni mi ƴetta e woɓɓe mo mi jentoɓe. Bisimilla. Aha. Honno, mi anndaa si ko Ahmed Wodi Alkasimu, jarama. On jarama, Oustaz. Ɗo e jam. Alhamdulillah. Naane hari mi ƴetti ko Ahmed Bari, Monsieur Ibrahim Ahmed. Mi anndaa si mi falju, artire demande mo on, ono, hiɗo mari niveau analyse. Ono, mi anndaa si tawi ko mi ƴettugol, ka mi ƴettata mi falji, si tawi hara eɗon jenti lan artire. Ok, Modi Alkasimu, miɗen jenti on. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. On jarama, Oustaz. Mi jentike on ɗo, mi jentike on ɗon haalde kon ko non woniri. Ko mi falti kon o géopolitique. Naam. Enen ko wonɗen ɗaɓɓude ko colonisateur ɓe, aray ɓe doolay. On yiyay ɗo yimɓe ɓen no ara kellana Russie, kellana Chine. Tawa ɓen kadi ko addude ko intérêt ji maɓɓe, ko haaju maɓɓe, ko ɓe wiyata kon e nder politique. Il n'y a pas d'ami. Goreejo alaa e politique, e dawro. E mo kala ko haaju mum ngon jokki. Ko ɗum ɗo haanuɗen faltaade. Ouais. E yimɓe ɓe, so ndaari hannde Afrique, yimɓe ɓen fof no arde piira ton hannde. Ouais. Piiji ɗi fof no ton ko yowondiri so ndaari hannde e cobalt. Énergie renouvelable ko moƴƴinirte voiture électrique, transition écologique. Ɗum ko Afrique hannde woni. So ƴetti leyɗe buy ko wona Ouganda, Congo, ɗi RDC Congo, ɓe mari piiji buy, Lagine kadi yimɓe ɓen no anndi. Kono enen ko woni ko colonisateur ɓe ɓe wonde ɗaɓɓude, hiɗen haani waylude ɗe haqqille ɗo. E mi ndaaruno vidéo, mi chinois jo no ari Lagine e mo amude o serkita. Yimɓe ɓen no arde kella. Mi jali min yo chinois jo, ko addi mo ɗo, ko haaju makko addi mo. O aray ɗo, o amida e mum, o amida e mum, o colonisa on ɗo, aray ɗon amidude e makko. Ouais. E ɓe aray ko men ɓe jannga haala kan, ɓe yewta ɗenngal men ngal, sikke ko giggol ɓe on janngirde ɗenngal men ngal. Ouais. Ɗum ɗo hara ko intérêt ji maɓɓe. E hannde kadi wona so ndaari ustaas ɓe wonɓe arde Europe jannga ɗo, étudiant ɓe ɓe. Ouais. E on anndi hannde piiji buy hiɓe fallude en, ɓe aray ɗo, e ƴette wona sujet mémoire. On nde on tigi sino lannude janngude, waɗa e mémoire makko on. Ɓe ƴetta sujet ko concerni Pullo Fuuta, ko concerni leydi makko ndin, ɓe jonna mo ɓen na yo waɗu recherche, ma waɗa thèse. O yaha o waɗoya ɗum ɗon, o adda o jonna ɓe yaltirgal ngal, o jonna ɓe solution. Ɓe ƴetta ɗum ɗon ɓe gollitira contre men kadi. Kono enen en faamata ɗum ɗon wonde. Senngo goo ɗum ɗon hino boni, kono senngo goo kadi bona fii hen ɗum. Naam. Enen Africain en dankotaako hella ɗon. Hella recherche scientifique on. Naam. Porto ɓen ko soutenata kon Afrique hella on bannge ɗon. Naam. Bona, fii honɗum, ƴetten ɗo jooni Cheikh Anta Diop. Naam. On no La civilisation nègre. Ko thèse makko doctorat on mo waɗi on Sorbonne ka. Naam. No gasa ko Afrique no o winndata no. O winndata ko ɗum ɗon de. Ɗo waawde faamude. Mi faami. Ok, on no hella ɗon, miɗo tanƴini ni kadi jeunesse africain on, e étude supérieure janngol e français ko avantage français ni. Ko parce que hay jeunesse ɓe maɓɓe ɓen ko anglais on janngude. Naam. Non, iɗo waawi continuer. Awa, wona ɗum ɗon nafoore no toon, kono wonde enen taskande men nden, taskande men nden no neeɓi. Mi ƴetta e telemma armée on, usta géopolitique. Ɓe adda e système d'information ji maɓɓe kumpite ɗen, ɓe adda ɓe installa fof. E ɓe ara, ɓe inna e ɓe ekkutude. Jooni kala ko ɓe moƴƴinta kadi nder ton, hannde technologie no hewti nokkugol, hiɓe waawi blokude fof, tawata an mo ɓe jonni on a waata dartaade ɓe. So ukkondiri, hiɓe anndi aala mo wonda gollirde on. Hannde Iran no darti, ko ɓay Iran, ko Iran woni moƴƴinande hoore mum. Hay si ɓe ƴaay ɓe ɗaɓɓoya ganndal nokkugol ko hoore maɓɓe. Kono so on ƴetti Union africaine, ɓe Chinois ɓe arno ɓe, ko ɓe installuno ton, jakaari ɓe ƴettude doneeji, ɓe ƴetta ɓe naɓa ɗi e serveurji maɓɓe Chine. E hari ko honno ko couloirji Chinois ɓen ɓe wanno e nder ton fof microji, doneeji maɓɓe ɗin, serveurji ɗin fof no yahude ton. Hannde on ƴetta e ɗo oustaz, hay français ɓen ɓe faala accude ɗum. Serveurji men ɗin kala ko wonɗen gollitirde, doneeji kumpite étatji men ɗin fof, leyɗe men ɗen, on taway ko États-Unis, ko Europe jooɗi. Tawata enen en jogaaki ɗum ɗo. O anndi ɗum ɗo fof ko ella mawɗo. On fen ɗo si goɗɗo heɓay ko ɓiyata kon souveraineté, himo haani doneeji makko ɗin, kumpite makko ɗen tawata ko ko leydi makko, ko kanko woni jokki ɗum ɗon, ko kanko woni gérude ɗum ɗon. Doneeji ɗin ɗum ko keɓalle wiyete. Données ko. Naam, naam. Ano kumpite ɗen ko information. Aha, keɓalle. On jarama. E ko ɗum ɗo woni heɓugol souveraineté. E on tigi kadi si golliday e leydi, ko yo anndu haaju makko nge misal, si wona bauxite si no la Guinée, ɓe ndaara, tawata si bauxite on e misal, tawata ko la Guinée ɗon transformete. Yimɓe marɓe, waawɓe waɗde politique, mi ƴetta e misal ɗo, mi jonnita yewtere nden, e président Ouganda o Yoweri Museveni. Anglais ɓen ɓe arno ko leydi makko, ɓe yii ton pétrole, ɓe inni jooni ɓe faala golludude makko, o inni no, o inni o wata golludude maɓɓe fen ɗo, ɓay kanko o wata yeeyude ɓe huunde ko annda fii mum. O naɓi expert ɓe, ɓe yehi ɓe janngoyi, ɓe yiltiti ɓe arti Ouganda, ɓe inni jooni are yewten. Ɓay ɓe wii are yewten jooni, ɓay hari ɓe faltike fii mum. Ko ɗum woni a wata yeeyude huunde tawata annda fii mayre. Gasi, jooni mi weltanike on tigi. Awa, Oustaz, on jarama. Mi ƴetta woɓɓe gaɗaɗo, on weltanama nani. Goɗɗo landike lan géopolitique honno wiyete e Pulaar. Hay e Arabu ko honno ko, konngol ngol ko innete ko al géopolitique yi'a, no wowlirte. Kono eɗen anndi géo, c'est lié à la géographie, politique, ko politique. Ɗa waawi wiide laamu hakkunde leyɗe. Ko noon si o wowlira e Pulaar. Ko parce que ko ɗum ɗo woni ɗum. Ko politique wono on hakkunde leyɗe ɗen. Quand on parle de la géopolitique, on ne parle plus de la politique intérieure. Hara système leydi wootiri wono waɗde. Ko c'est la politique diplomatique. Ko woni kon feƴƴude hakkunde leyɗe ɗen. Nane hari goɗɗo landike lan ka Facebook ka fii wano géopolitique, ko hen ɗum mi waawi mo ɗumannaade. Ɗo waawi wano Pascal Boniface. Ino moƴƴi janngugol livreji makko ɗin. Imo mari kadi site YouTube. Si ɗon jokkaade mo, no waawi on kadi findinde. On ko françaisjo. Imo mari analyse critique, hay e on, hay e ko wiyetee kon politique occidentale on. Himo souteni ka Palestine on. E wonde toon ɓe marginalisé mo ka, hono ka médiaji français ɓen, wano RFI, France 24, ma France 2. Kono vraiment c'est une personnage calé, mo mari expérience moƴƴa non. Miɗo waawi on invite on yiyataade, ɗo waawi ka yaade ka site makko. E ko ɓentamo ko Pascal Boniface. Wano o livre makko ɗo, La géopolitique, 48 fichiers pour comprendre l'actualité. Mo moƴƴi janngugol. Ene waawi heɓude livre on Fnac. Donc, pour la culture générale. Ah oui. Ouais, ouais. Golle majji, ko e on ɗuma ɗon o gollata. Mi tañƴini Iris himo tawa e on système. Ouais. No moƴƴi ndaarugol mo. Jooni, salamu aleykum. Ok. Kono wiyete responsable e pular fewjowo. Ko wiyete fewjowo on ka, ko hombo landitorte, ko wiyete responsable, landitorteɗo, ma fewjowo. Kono ko nokkure nden happi, kono ko contexte on happata. Kombo o fewjowo on ka galle ko wiyete responsable galle ɗen. Landitorteɗo on kadi no wawi wonde kadi responsable. Ko contexte on senindirta konnguɗi ni ɗiɗi. Ko min landitorte ɗum ɗon, ko min woni responsable mum. Ko en senindir hakkunde gando e janguɗo. Hiɗi seedi. Gando e janguɗo. Janguɗo, on tigi no siftori gandal ngal. Ano gando, hande kadi o woni gandal ngal. Hiɗi seedi. No wawi kadi jangowo e janguɗo e gando. Ko gando on ɓuri mawnude. Gando on, o woni hande kadi wawuɗo ngal ɗon gandal. Jangowo ko wonɗo ɗaɓɓude gandal ngal. Janguɗo, o heɓi gandal ngal, kono o hewtali wonugol gando. No wawi joni sa inni, On étudiant, non, mi fala ko yon nattan ɗo e on ɗuma. Ay, oɗo modi gando, ɗon duwa ƴawde dow ga woy. Gando prof, Ceerno, que ça veut dire? Wo gando prof. So wiye gando ko spécialisé ɗo e hunde. On ɗon o woni gando. Gandal ngal woni jikku makko hande. A innata hande goɗɗo ko o gando, jango o wona hina hono o janga. So on tigi onno inne wonɗo wadde lycée. Mo wawi wonde janguɗo, mo wawi wallitade piiji. Kono a wata mo inde gando. Gando ko siftorɗo gandal ngal, o gayni, o hertori e none e gandal. Emo wawi yiltitode e mum, yiltitede e mum. Ko wiyete kon prof, ko janno o wiyete prof. Ma ko wiyete kon ceerno. Ceerno inetake gando. Gando, ça veut dire savant. On faami? Prof ene wawi wonde ceerno. No wawi wonde ceerno jannowo, professeur. On, ko ɗum wano érudit, ko ɗum wiyete cheikhujo. Cheikh e domaine. On no tentini no jannguɓe diina. Ko analyse oɓe mi falano e, na lantoɓe lan vocabulaire. Modi gando ƴawe yewte. On arde lande, ono kadi ɗo mari miijoji. Ok. Modi Mamadou. Ah, ok. Ceerno Gando Ella ala. Ko ɗum noon, ko noon tigi ri. C'est quelqu'un qui a compris. Ino wawi, aha, mi heɓani on konngol. E wujjo, e wujjowo, e wujjuɗo. Wujjuɗo, ino wawi wonde hunde wotere. Ko hombo wujji ngol ɗo karamo? Min nangi wujjuɗo on. Si ɓe inni wujjowo, ko ƴettowo piyo e tosokoy. Kono si ɓe inni ngujjo, hande kadi woni jikku makko. Wujjowo, ko neɗɗo o ƴetta e piyoy. Kaari ko on ko wujjowo non. O ƴetta e piyoy tosokoy. Kono si ɓe inni ko aadi, kaari ko ngujjo. Hande kadi nguyka ka woni jikku makko. Mo wawi atakude. Mo wawi arde jemma ƴetta. On non ko ngujjo non. Ko aade meccinoɗo wujjugol. Aaden, no waɗi on si ɓe inne, ono fenowo, kaari ko fenowo. O wolantaki hunde. On faami? Woni jikku makko. Fenuɗo. Ino wawi wonde nde wotere. Fenoowo woni jikku makko. Ganndo, ganndal ngal woni jikku makko, himo mari. Janngoowo, wonɗo wa jannguɗo, jannguɗo, himo mari ganndal seeɗa. No woodi ko o anndi. Salamu aleykum. Wa aleykum salam, Ustaz. On jaarama, diina alaa toon. On jaarama. Ok, mi ƴay ɗo ko hiwragol o welta noon, ɓay mi jentoto moƴƴa. Naam. Jentagol on no welammi. Parce que si tawi goɗɗo no jentaade on, o ɓeydoto e piiji bus. Allah jaarama. Findinde jeunesse faalaaɓe finude ɓe. Naam. Ko watti ɗum kadi, wano ka yewtuɗon ɗo, wano fii ka Lagine ton, ka Soso ɓen ɗumanni ma forestier ɓe ɓen, tawi Fulɓe ɓen ko innde français je ƴettata waɗa, fii no ɓe wiigol no français ɓe ɓe yiɗira ɓe. Min, hay ɗum ɗon taw, wano hara fewndo ɗo ko ka wiyete wano coordination o yaafoɗo no, na fii ɗum ɗo wonɗo, na fii ɗum ɗo wona yewtede. Kono min, wano coordination o yawɗo ɓe wiya coordination Basse-Côte, ono coordination ɗo, ono Maninkaaɓe, coordination Sosoɓe. Kono coordination Fulɓe ɓen ɓe ƴetti ɓe wi coordination Fulɓe e haali Pulaar. Jooni noon, no woodi Fulɓe wonɓe Kankan, kono coordination wonata, wonɗo ton, ɓe innata ko coordination Maninka e wowlooɓe Maninka. Kono ɓe noddiri ma? Ko coordination Mande. Kono no wiyeteno Mande? Est-ce que on faamaali ko mi woni wonde? Mi faami on. Kono wiyete Mandeng? Hein? Kono woni Mandeng? Ah, Maninkaaɓe. Ah, on arti? Ah, ok. Ah, kono senndindiri? Senndindiri. Ko woni lanndal ngal. Ko ɗum ɗon noon, ko ɗum ngal lanndal mon noon, kay min woni on lanndaade. An, kaka fokkituno. Ok, Modi Ibrahima Ahmed. Naane mi lanndino on. On no, mi ƴette on jooni. Hari ko onon mo mi ɗaɓɓitino on ɗo naane. Kaka fokkituɗon ɗon ɗatal ngal no ɓoyli. Ah, no ɓoyli. Awa, awa. Ko faalano ɗon innude? On ɓeɗa ka ɓe nano coordination Fouta Diallo hara ɓe waɗaali innde leñol ka? Ah, jooni, parce que ɓe wattori ɗo wi. Non. Non, ko ɗum ɗon faalano ɗon ka, ka ko ɓe watti kon haali Pulaar. Non, min ko, parce que ɓe to ko ɓe wi tu ko coordination ko Maninka, ko ɓen ɗo coordination ko Maninkaaɓe. Ɓe wiyata ko wowlooɓe Pulaar woni Soso no to wowlooɓe Maninka, ma Fulɓe no to wowlooɓe Maninka. Ɓen ɗon ko coordination ko leñol gootol. O faami. Kono jooni Non, ka lasili. Ka lasili, coordination ji ɗin hina leñol. Ka lasili. Ko sabuna, coordination, ene woni quatre régions naturelles. Ka, ko woni la Guinée, alhaali on hino waɗi fayda région ji ɗin nayi, tentini noon tati ɗin no woodi leñol domingol ɗiya buy. Hina ɗum woni alhaali on foore. Woni sen ƴetti jooni Haute Guinée, fayda ko Maninka ɓuri dominde ton. Fof fayda ko Maninka wolta ka. Sen ƴetti Fuuta Jaloo, ko Fulɓe ɓen ɓuri jaalorde ton. Soso ka ɗon, Basse-Côte ko non, kono ka foore hina non. Foore, sa yehi Kissidougou e Guéckédou, ko Kissi. Sa yehi Macenta ko Tooma, sa yehi Nzérékoré ko Berse. On faami? Naam. Donc, wano Haute Guinée ɓe inni coordination Mandeng. Kamɓe kadi ka leñol ɓe yaadi, e pinal leñol ngol. Ino woodi noon ko inɗon kon wano Wasolo e ɗum ɗon no ton. Basse-Côte ɓe inni tun Basse-Côte. Forestier ɓe inni Forestier. Kono enen ɗa ɓe inni coordination Fulɓe e haali Pulaar. Ko e ɗum adduno on problème ɗon kadi. Ko sifa ko wi'ɗan, ko wano hella Haute Guinée, no wi'ɗon, no woɓɓe go protestali. Enen Fulɓe on, sa yo en ɗaɓɓa yiɗeede ma yiltere paɗe. Ko ɓa ɓe innoyi coordination Fulɓe, ka aran ko ɗum ɓe innomo. A faami? Hannde kadi, ɓeya, on ɓe inte Sherifaaɓe ɓen. Mi taƴini ɓe ɓe Sagale. Hari ɓe Sherif Abdou Majid en. Hari ɓe tawa e délégation wonno ɗo négociude fii yo laato. Ɓe inni ɓeya, an, Alaji Ibrahima mi taƴini wonno ɗon on se. Ɓe inni menen non haray meɗe yiɗi taweede. Kono menen non ina men Fulɓe. A faami? Naam. Ka protestugol hannde kadi innugol yo global fow fii Fulɓe. E yiɗugol maɓɓe ɓe naadu fow. Leƴƴi wonɗi ɗin to ko ɓe inni Fulɓe e haali Pular. Hannde kadi woɓɓe goo kadi yaltitoy, ɓe inni wo kadi ɗum ɗon kamɓe ɓe yiɗaa yiɗeede kadi haali Pular. Koko waɗiraa fii évitugol problème, wonti problème. On faami? Ɗum ɗon fof, e ka mi faami kon ko wiigol no ɗaɓɓugol giggol. Non, kono on complexe ɗon e fof eɗen mari mo. Majorité men on hiɗen mari ɗum, enen Fulɓe ɓen. Ah, min mi alaa on complexe. Non, no gasa onon e min en mara, kono on innata alaa on impactude. No gasa onon e min en mara, ko en ɗiɗo e nder jama. Sa yehi hannde honno ka bayana waɗete. Ma ka ɗuma, ɓe yettuma aaden gooto ton mo nanta Pular. Sa haala maɓɓe ka ɓe wola ka o nanta kon. Ok, ma ɓe inna on no goɗɗum ton wola en français. Ko woni tun futuro heewi ka amen moƴƴa non. Mi ƴetti ɗo moodi Ibrahim Ahmed. Nane mi faalano yon aru nun ɓaawa miɗo anndi onon kadi ɗo mari ko yewton. Kono jooni salmondire men ɗo, futuro heewi ka amen no moƴƴa. Exactement, exactement. Nane noon mi ƴetti noon on dogu ka? Non, en fait, hari goɗɗo noddi lam, yehi. Ah, ok. Kono mi attino ƴettugol. Ah, d'accord, d'accord. Jooni enen no wiirɗon ni, futuro yoni menen kadi ɗo, jooni en juulay taw. Ok. Après, arten kadi. Ah, iɗon faalaa mi artu? Oustaz, anndi haray ko yewten ko haray no foti. Minen no wela mi. O, jooni sabu mum mi artay. Sina ɗum hari ko ɗo mi haaɗayno. Kono mi artay waɗen hay so tawi ko miniti 30 mi wayno. Ok, ok. Jooni juulen futuro mi artay. On ko sabu mum no wallan artude. Artirde. E woɓɓe goo kadi. Ok, ok. E jama wonɓe men ndaarde. Salamu aleykum. Jaaraama buy, mi weltanike on. En weltondirani. Awa.